Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on juurama, on jettama, on ñagama duwaw. Inde yettode ko Ibrahima Sy ɓurɗo andirede Hara Sy. En calmini bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe foof, en juurimama ɓe, en jettiɓe. E jeeyi sababu meɗen haalde ɗo e oɗo émission ko dawol tutgol leɗɗe e fedde kawtal golle ene dawde anniya wuuro ngo foof ene dawi hen, ene yiiɗi tutanade en leɗɗe e dow laabi men he. Puɗɗoriɗen noon koto galle meɗen janguirɗo gonɗo dow to o, en jippima ha ga en ɓurde mecce, eɗen gandi kadi yaade ha Daaka, ha wuuro ngo fof pottidinen ɗum. E alhamdulillahi rabbil alamin, dawol ngol noon e ngol ɗo représentant ji ɗi fof nanɗo. Eyyi leɗɗe garɗe ɗe hen leɗɗe kam ɓe mbi ko noɗe mbiyete kadi won inde mabɓe de ɓe kalninomi inde ɗe kono mi yejjiti. Porte butel nani hen e ngal ɗo leggal kadi mi anda no ngal wiyete ni, kono ngal ɗo noon ko ngal ɗo woni leggal gandanɗa hoorema bifno tawa ngal paray sewal ni, ko ɗen tuta ɗo e oɗo bedda. Eyyi hotto butel o noon tuta ko oto banggue e ɗum ɗo to eyyi e mairie to e ɗum ɗo henne. E goɗɗe ɗeɗo noon ɗe gandi e tutede Daaka so Allah jaaɓi. E wuuro ngo foof ha timma fodde ko takki lawol ngol foof eno jamirira ɗen wiya ko en tuta ɗum e takka laabi. Ala wona dawol gotol, wona ñalawma goto kadi ne anniya waɗede saaha foof nde yimɓe cohli ɗum nde dañi puɗɗi ɗi foof. Oɗo saaha joni en wayno puɗɗi ɗi ko puɗɗiɗi mankude ɗo ni, enen fodde ko joguinoɗen ɗo ko way kono koko timmini. Elle ɓe mbi ko 600. 600 puɗol. Eyyi kanji fof won, eyyi ɗo kam ko joguinoɗen ɗo ko gasi, enen ko dañƴoɗen ɗo ko 200 puɗol. Eyyi ko sukaɓe wuuro ngo, kono ko ɓuuri joguetade golle ɗe kam no haalira ni, e ɓurɓe teddinde golle ɗe kadi e yidde gollade golle ɗe kadi no wayno kono fedde kawtal golle ni ɓuuri daranade darde nde. E mais kono noon foof ko sukaɓe wuuro ngo, par ce que nde réunion ngo waɗa mairie nde, sukaɓe wuuro ngo fof kala pelle nde tawta hen, neɗɗo wuuro fof nde tawta hen. Kadi wiya kadi kala jaaɗo yo haalan leegal muɗum no dawol ngol ne dawe no hande ni. Ne wawi noon tawa information o yettaki leeɗe ɗe, mais kono ko noon haalira. Dawol hande faate turgo leɗɗo o ko Ahmad Ly, leegal Afia, représentant kawtal golle e leegal Afia, représentant kawtal golle Hizbut Tahrir fi Watta Awoni, woni fedde jangguiɓe ko faati e gandodiral e ballodiral e ɗo e Madina Gounass. Eɗen dawi ɗo noon hande e inde kawtal golle, ɗum woni ko addi en ɗo. Kadi dawol ngol ko ɓuuri hen hewde norti ko e noddaw kawtal golle. Kawtal golle noon ne waddi jungo e fandu e mairie Madina Gounass pour dawol ngol e ko faati kadi e toppitiɓe ladde ɓe ha dawol ngol wawa yuɓɓude. Ɓe jaltini moyeji mabɓe kadi ɓe mbaɗi kadi mobilisé yimɓe ɓe gaari e keewal, kadi représentant ji wuuro ɗe leegal foof yimɓe mum gaari tawtire dawol ngol. E eaux et forêt Ndiaye gonɗo to Bonkonto, ɓen foof kadi gaari tawtire dawol ngol. Wala kulle halni dawol ngol waɗi fayida no fewi. Hande ene wayno ko Ibrahima Sy wini ko 600 leggal arno, kono awɗo noon woni baɗeteɗo o ngol ɗo puɗɗol woni baɗeteɗo e beddaji he. Kadi ko puɗɗol jongol gaddowol ɓuuɓiri no fewi no fewi. O ala kulle hal ɗum ɗo kam ene feññini darde kawtal golle e Madina Gounass, saabu déboisement ɓooyi wadde, kono hono ngol ɗo dawol kadi min de mi wiyata ala kono mi taskaki ɗum. Yimɓe foof ardude taw goto foof kadi ene addi waɗi moyen hoore muɗum e addi programme muɗum ara hawrude e golle he. Ɗum ɗo ko noddude yimɓe foof yo ngal mbadda fandu e junggo e kawtal golle. Ne tawno so tawi en dendi en goni hunde wotere, en goni anniya goto, en goni fandare wotere, kala kuccam ɗam joguiɗen eɗen mbawi hebde hen ko jiɗɗen ko. E tawno kadi ko ɗum woni ko ceerno ɗaɓɓi e meɗen kawtal golle kadi ko ɗum ummani. So tawi enen foof en mbaddi junggo e fandu tan en jante kawtal golle guila e peeje meɗen moƴƴe ha e moyen ngaji meɗen ha e warñande meɗen, kala ko jiɗen ummanade ma Allah newnu mbaɗen ko jiɗen ummanade ko. Eɗen jetta noon président Ceerno Hamme gardiɗo kawtal golle e anniya makko e haqqille makko e muñal makko e wawde ɗowde golle ɗe e nunɗal e darde makko e yarlitade makko e kawtal golle. Ɗum ne kawtal golle yewtidi hen kadi ene kawtal golle kadi so wiyama kawtal golle tan nanni ɓesgu Madina foof jarani limtude pelle keddiɗe wona wonde jarande tawno kamɓe fof ene nder kawtal golle. So wiyama kawtal golle foof ene wayno nawdi foof. Hay ɗum ne kawtal golle faate rosgol leɗɗe ngol ɓe ƴetti programme, so tawi leɗɗe e dosama ha gasi won hettinaɓe kala galle ɓe jetto ɗon ɓe daara hen neɗɗo goto fodde gonɗe e dow lawol ɗe ɓe desna ɗum leɗɗe gonɗe ɗon ɗe.
kadi ɓe kaali kadi mairie Madina Gounass yo ndaar ko wayno taxi moto ni waɗa hen londe taw ñande foof en ara rosde hatta kadi kala galle ɗi suuɓe hen neɗɗo goto on resde leɗɗe timɗe e galle muɗum ɗe kawtal golle en ƴetti on programme eyyi ɗum ne kadi ma aroy pour l'instant ɗo taw fo a ƴettanede kono miijo mum kam haalama to banggue kawtal golle hawluji ɗi ne kadi kawtal golle waɗi 200 hawlu e leɗɗe hawlu fof waɗa leɗɗe tati ɗum fof kadi ko kawtal golle yaltini e moyen muɗum pour wawde wadde ɗum ha leɗɗe ɗe mbawa wurde noɓe toppitori ha leɗɗe ɗe waɗe hawlu waɗa hawlu fof waɗa leɗɗe tati wawa hisnude hawlu o e lekki ki nonne kadi ɓe toppitorto wawo saaha fof ƴewtade ko waɗa toon ko walla resdaɓe ɓe iska eɓe toppiti leɗɗe ɗe walla ɓe toppitaki ɗum kam so Allah jaaɓi inchallah foof ko kala ko foti ƴettede hen kawtal golle e mairie Madina Gounass ma ƴetti ɗum en charge wawde moƴƴinde golle ɗe tawno tourgo ngo foof e moƴƴude wawde toppitade leggal ngal ha wuura ɓuuri wadde fayida saabu so tawi tutama toppitaka ha wuuri ene wayno ko tutanoko e golle baɗanoɗe he e moƴƴe baɗanoɗe hen ɗi sens mum ala ɗum waɗi kala koɓe mbaɗi e moyen ha leggal ngal tuta mbad pilis muɗum ha leggal ngal wawa wurde inchallah onon yimɓe radio ngo foof sa konti sa paani kontuta a juumat walla mankina walla ɓurtina mi yiɗa haalde ɗo ko wona Allah nde wonno ɗum ɗo ko golle Allah goni ɗo o barke Alhaji Mamadou Saydou ha hande ko ɗum woni ko yahata ɗo ene wilta ha yetti en min mi dañi ɗo joni cewɗi duuɓi 50 e ɗiɗi 70 garmi ɗo yuttugol ceerno Ibrahima Diallo nde hitande juma ka diiɗa hande go am medde haalde radio ala noon ko waɗata komi heɗaki kala fof ko namdiɗami ɗo enne ko yahata e wuuro he ko yaltata e radio tan mboɗo heeɗi ko adi fof mboɗo yiiɗi radio ngo ɗon no mboɗo yiiɗi Madina Gounass kala kone sinka Madina kala kone yonna Madina mboɗo yiiɗi hande jinmi tan ko Madina caggal mi segnama Tidiani ko hande jinmi tan ko Madina kala ko moƴƴi ko haalete e Madina min ko Madina tan jinmi mi fa ko wawi wonde foof moƴƴere yalla artir ɗum madan koye dow wuyi ceene ɗum meɗen jeeya nde wonno radio ngo ko duuɗal alay sago neɗɗo fof ma won ko janggi hen ko wawi wonde foof kam mboɗo janggi hen kam wawde andude yimɓe mboɗo janggi hen wawde haaldude yimɓe mboɗo janggi hen diinam ɗum taki min mboɗo farnori radio ngo mboɗo yiiɗi radio ngo jarani mboɗo haala inɗe mabɓe oɗon gandi ɓe hay goto moɗon majjani ɓe eyyi ɗum ɗo ko dawruɗon ɗo en hande ko ɗum ɗo fof min kalananomo waɗi wet meeɗino wadde darti watti kadi darti kono ngol no jiirumi ɗum ni eywa koko rewana lawol mum ha timmi yo Allah wallu on yo Allah wallu ko gonɗo e dow mum ko min ɗo gonmi ɗo joni ɗo gonmi ɗo mboɗo lore e guesam ko famɗi foof 50 lekki 50 lekki mboɗo lori ɗum ene wuuri ko hande noon min mi an yiiride hono ni mboɗo welti hen yo Allah junno ha juuta naforu tudgol lekki hay goto ndaɗo haaɗi yeyi ɓuuri famɗude nafoore he tan ko wiide aɗa lorani hoorema an loran aduna nde wonno leɗɗe ɗe cakkotoɗa ɗe won lornoɓe ɗe kono ayiɓe cakkake e majje ko min wone sakkade e majje e an enen ne loren yo heew ɓawde Allah waɗi en jogui ceerenɓe tindinoɓe ene kolla en no mbaɗeten Allah holli en laamɗo moƴƴo ɓuuɓɗo ko wayno Macky Sall kala ko neɗɗo waɗi omo welto hen e moƴƴere enen dañi mbaɗowo en kadi représenté hono ko wayno Abou Ndiaye ɗum amin belti hen ko heddi ko haalte toon goɗɗum ko min ko ɗo kadmi eyyi yo juut ha juut baɗo fo yo lor eyyi hunde noon saɗa yiɗi ɗum waɗ ɗum min 50 lekki moɗum lori ɗum ɗo e guesam 50 lekki ndo noon mboɗo yiiɗi ndo noon mboɗo andi ceere ɓen yiiɗi salamu aleykum mi salmini on juuɗo Amadou Mbaye hayso mbaɗani président o anda kanko wonɗo président RMC so tawi o a namdimam ko fati hol nafoore leggal mi ɗamini o jaabore hen ko ganduɗa ene waɗa nafoore bisimillah eyyi ko waɗi fof en calmi en jettal en jetta dental ngal nafoore lekki ne heewi en mbawa haaldude en ko seeɗa tan kalten hen eyo ɗo hayso wona RMC ne ko nafoore lekki ko adi foof
wona ɓuɓri ndi tan ene usta henndu ene foola toɓo eyyi ɗum tagi noon so tawi en dawri tudde leɗɗe eɗen poti darade hen nde won noon ken aynaɓe ken remoɓe ko wiyete RMC ko ɗum ko affaire gaynaka sardinŋaji en ɗum ɗo noon yiɗaka lekki kala ɗo kallu waɗa wara lekki ki wara wiya kadi ko yo lekki lomtin ɗon eyyi noon min calmini on min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. a jarama Abou Thiam min mbiyetemi ko Mamadou Sow ɓiɗɗo Madina Gounass mataw to banggue commune to ko min halfina affaire tarinde hande noon ko dawol mobilisation pour tudgol leɗɗe tubankore ne wiye reboisement e tudgol leɗɗe ngol noon min mbaɗi ɗum ko pecce 4 e oɗo départ fodde ko desde ɗen puɗɗiɗen golle men ko e en cuɓi hen chambre de formation en cuɓima hen mairie kesso o en cuɓima hen kadi Daka ha e boowal idigal e yanti hen oɗo corniche caggal faro ɗonne kadi tutama ma won hedde 300 métres walla 200 métres pawɗo leɗɗe ɗe noon arno ko 400 temen nayyi leggal arno kono fof gasi ta hay 1 heure yonani taw ko yettere Allah noon kadi yimɓeɓe ndendi notitima hen kolliti kadi nafoore muɗum e goto hen fof kadi nana wiya kadi yo ɗum continue yo ɗum jokku te so Allah jaaɓi tanka eɗen guuri ɗum jokkat te hayso tawi wona enen kadi ko aroyto fof ko hunde nde hankkadi ko jokkat tan kadi ko mbiyata ko golle ko continuité kala to kanduɗa tan garɗo lomtuma fof kadi yo ƴettu tan continue on sanga wawa timminde golle rendo ko ɗum woni ko adduno en ɗo hande ɗo noon woni ñalawma men premiére e fuɗɗade fodde ko Allah resdi en oɗo commission ko te so Allah jaaɓi eɗen daari e wadde ɗum développé guila e guese he ha e nder wuroji he ha e galleji he kala to ganduɗa leggal ne foti ñiɓade ɗon tutede ɗon inchallah ha waɗa nafoore inchallah ma en daro e wadde ɗum so Allah jaaɓi inchallah. eyyi fof nana waɗa programme kisal lekki ngal nana waɗa programme goho to ngal tuteteɗo ɗiɗi hawlu o tati nden ka makki noko rosirte e noko renirte hakki hisa hakki wawa dadde ɗum fof so Allah jaaɓi noon waɗa programme muɗum so Allah jaaɓi inchallah. eyyi hande en mbaɗigol ɗo dawol kono Allah no rokki hen kadi en miijo wongo alhamis hande o so tawi o arti eɗen pelliti addoyde kuuɗi goɗɗi won noon hawluji ne keddi fodde 100 fawde eɗen jiiɗi ƴeewoyde kuuɗi fodde hawluji keddiɗo ɗi ƴeewoyen kuuɗi muɗum alhamis garowo o so Allah jaaɓi kadi ƴewde noddude kadi rendo ngo gara kadi on sanga fodde 100 hawlu fawɗo ɗin fof kadi on sanga ɗi mbaɗene kuuɗi on sanga ɗi mbaɗe hen so Allah jaaɓi inchallah. erago men ɓesgu Madina Gounass enen kam erago men ko woto ceerno haalnini en ɗum tindini en ɗum holli en ɗum fuɗɗanima en kadi ɗum erago ko woto daroɗen no wuuro ngo ɓamtori daroɗen e no ɓamtori ɗen te kadi goto fof caggal dewal ma Allah sa fini liggo to banggue leggal noon ko ceerno idi hollude en ɗum par ce que enen hande to tolniɗen ɗo eɗen jaare fodde 50 jeegom mankuɗi kono leggal ngal tawɗen ɗo no tuta fof tawɗen ko serenɓe kamɓe tunnoɗe kamɓe kollitiɗi en kawrano hen wona enen tunnoɗi enenne kadi il faut miijoɗen kadi aroɓe guila ɓiɓɓe men hay taniraɓe men enenne ko mamiraɓe meɗen walla babiraɓe men mbaɗno ko enen garɗen kawruɗen hen enenne daroɗen wawde wadde ɗum enenne ndeɗon ñamade kadi mbawen rokkude ɗum ɓiɓɓe men ha e taniraɓe meɗen ɓenne kadi so gaari kadi koɓe mbiyata ko parcours o continue ɓenne kadi mbawa wadde kadi ko heddi rewɓe caggal mumen ɓe mbaɗno ko. a jarama Alaji Abou a jarama no fewi mbiɗa salmina nan dental ngal foof goto fof arnoɓe ɗo ɓe foof mbiɗa yettaɓe mbiɗa yiiɗo ɓiɓɓe serenɓe nanɗo kala mo ganduɗa vraiment foof nanɗo komo sa limti tan a juumat kono ala ko heddi foof nanɗo jarama no fewi.